بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. Haray hannde ɓay yimɓe ɓen informaka moƴƴi, defte araali, ndarten ko feƴƴunoo kon, ɓe maana waɗen muraaja, yiltitoɗen, yurnoɗen ko fiinunoo kon, ndaaren si ɗum foƴƴi. Ndi fiinugol tun fiinaama, fiinaama, si fiinii tun rewtaaka, ɗum foƴƴataa koy. Si foƴƴaali, doƴƴay. O fannu ɗo wonaa fannu welɗo fii. Anndugol jawdi mayɗo ko honno senndirtee, no wiyetee ilmul mawaris, no metti fii. Ko waɗi dambuɗe mun ɗen ko dambuɗe jogondirɗe. Si wonii dambugal goo, a faamaali ngal, fii a faami ɗe a dambuɗe luttuɗe, hatta saggoya, aroya ronka heɓude solution. Jooni non, en fuɗɗoyto ka haqqeeji yowotooɗi e jawdi mayɗo on. En janngino wonde si neɗɗo maayi, ndi hara jawdi makko ndin hannde kadi o jeyaa. Ndi iway e juuɗe makko, ndi yaha e juuɗe goo. Kono no woodi haqqeeji goo no yowi ɗon, no wi'a min kadi ɗo mi henndoto ɗon seeɗa. Ɗin haqqeeji ko ɗi jowi. Ina alhuququl mutaalliqa bi ayni tarika. Haqqee goo attiiɗo on ko mu'natu tajhiz. Fereeji ko financetee kon fii surrugol, fii wattingol mo ngol. Si tawii heɓaaki waɗɗo volontaire ko finansa fii wattingol mo ngol. Nokkeeli buy fii wattingol goɗɗo hutay. Lootugol mo ngol nokkeeli goo ko yoɓetee ɗum. Kasange on ko soodetee ɗum. Produit ji ko lootirtee kon nokkeeli goo ko soodetee ɗum. Parfum e cuuraay e ɗuma ko waɗantee ko soodetee ɗum. Nokkeeli goo déplacegol fure on itta, masalan, si ko ka labtaane o maayi, adda mo ka juulirde. Déplacement on ko yoɓetee ɗum. Nokkeeli goo hara berɗe no woɗɗi. Déplacegol fure on itta ka juulirde ka o juulaa ɗon, naɓa mo ka berɗe ɗon kadi nokkeeli goo ko yoɓetee ɗum. Nokkeeli goo asooɓe gabru ɓen ko yoɓeteeɓe. Ɗum ɗo fuu ko heewi kon heɓoto tun e musiɓɓe e weldiɓɓe innooɓe jon ɗum ɗo men regli, ɗum ɗo men waɗi ko heewi kon. Kono si heɓaaki, ko ka jawdi makko ittetee waɗee. Ɗon goo. Ɗiɗi on, ñamaale ɗe tawata no tiginaa. Jawdi makko ndin, kanko tigi mayɗo on no kaloyi nokku goo, sabu ñamaande nde o ƴetti. Kono si nden ñamaande yoɓaama, wooday jawdi makko goo artundi watto e woodundi gaa ndin. Inna adduyunu almutaalliqatu bi ayni tarika. Misali, mo ñawlinoo million 10, mo o ñawli on wi'i yo addu garanti. O naɓi otowal makko, waɗi garanti, otowal ngal no yeeyee million 30. E misal tun. O maaya non tawa o yoɓaali oya million 10 on, ngal otowal no ton. Anndi million 20 no ɗon, ɗin ɗon ko e jawdi makko ndin jeyaa. En ittay e jawdi makko ndin million 10, naɓen yoɓoyen oya, yoɓiten oya fii en hettu ngal otowal. Maa ɗum, mo marno yette soojo, on yette soojo barmini goɗɗo. Ɓe ndaari coggu barme on tawi no hawra million 10. O inni jeyɗo yette sojo on yoɓu ɗum ɗo. Ko jiyaaɗo ma on barmininmi ko. O inna mi alaa fewndo ɗo. O inna awa, miɗo jogii mo ga haa tuma yoɓuɗaa o. O jogoo mo ton. Tawa no gasa si on ɗo yeeyaama, o heɓay million 50. Jooni jawdi, yani million 40 no kali. Sabu million 10. Itte million 10 e jawdi makko ndi. Naɓen yoɓen, oya hetten, yette sojo on, nga yeeyiten mo, hetten no million 40. Ɗum wiyete arshul jinaya. Si feƴƴi ɗi noon haqqeeji ɗiɗi, haqqe tammo on, ko ñamaale ko ñawli tun tawa o waɗaano garanti. Mo ñawli goɗɗo million 5, oɗa million 3, oɗa guluuji 500, ƴetten yoɓen ɗum. Haqqe nayaɓo on, o si mo wasiino. Allah no okki en ka jawle meɗen tataɓal. Si hewti mayde, on tigi yawi ko o wanno ko moƴƴi kon, fii yo ɓeydo, o waɗa moƴƴere. Ko waɗi ko waɗɗa moƴƴere ko ɗuuɗi wo. Si an e mayde on fondi, a andi ko kayre tigi nde accata ko nde arani kon, a inne jaka mi ɓeydayno. Allah mo andi ɗum. O wii ɗo mi okki on tataɓal e jawdi mum, si hewti ɗon, ɗa waawi waɗde sadaka e jawdi ma ndin, wasiye. Kono on wasiye ɗon na yo feƴƴu tataɓal jawdi ndin. Wona e wasiyano marɗo geɓal ka ndondi. Ɗum ɗon kadi itte. Saafi ko lutti ɗon kon, si ɗum ɗo fof regilaama, kon ko lutti ɗon ko haqqe ronooɓe ɓen. Woni on haqqe jowaɓo, haqqe ronooɓe ɓen. En janngi ɗum ka. Si ɗum feƴƴi, ko sabu honɗum watta goɗɗo rona goɗɗo? Sabuuji liyenji ɗin ko jogindirta yimɓe ɗiɗo haa tawa oɗa si maayi, jawdi makko ndin iway e juuɗe makko artana oɗo. Wiɗen ko ɓoggi tati woodi. Ɓoggol goo ko dewgal. Si dewgal humama hakkunde yimɓe ɗiɗo, tawi ko e diina l'islam ɓe fof ɓe woni, kala e maɓɓe mayɗo, hare oya wurɗo no mari geɓal e jawdi makko ndi. Ɓoggol ɗimmol ngol ko enɗan, imma ka jibingol, kafugol jibinɓe. Imma ko oɗo, ko mayɗo on jibini wurɗo, ma ko wurɗo on jibini mayɗo o. Ma o wurɗo e o mayɗo ko gooto jibini ɓe. Ma o wurɗo e o mayɗo jibinɗo ɓe on ko gooto jibini ɓe. Wano non non. Ɗum ɗo kadi ko ɓoggol humindiragol hakkunde yimɓe. Si baaba maayi, ɓiɗɗo ronay. Ko noon si neene maayi, ɓiɗɗo ronay. Si ɓiɗɗo maayi, neene baaba ronay. Aade ronay neene gooto mum, neene gooto makko ronay mo. O ronay banndiraawo makko, banndiraawo makko ronay mo. O ronay ɓiɗɗo neene gooto makko, ɓiɗɗo neene makko gorko ronay mo. O ronay bappa makko, bappa makko ronay mo. Ɓiɗɗo bappa makko kadi ko noon, ɓe fof ɓe rondiray. E taaniraawo ma, a ronay mo, o ronete, wano noon, wano noon. Ɓoggol tammol ngol ko ɓoggol wala'u, moƴƴere. Si tawi jooni yette barijo ni, rinɗini yette soojo. Si on yette soojo maayi, accaa ronooɓe ƴettayɓe jawdi ndin fow, haray yette barijo on ɓay o moƴƴinoy ko makko, o rinɗinii mo, o aray o rona. Si ronooɓe no toon marɓe geɓe, o habbo haa ɓe ƴetta geɓe maɓɓe ɗen, si lutti o ɓirta. Ko ɗiɗo ɓoggi tati woni asbabul mirs, asbabul irs. Ko ɗum Rahbi o wi'i en, "Asbabu mirasil wara thalatha, kullun yufidu rabbahu lwirasa, wa hiya nikahun wa wala'un wa nasab, ma ba'dahunna lil mawarisi sabab." Jooni noon ɗiɗo no waawi wonde haa gayna. Goɗɗum ara baara. Ɗum wiyete mawanil irs. "Wa yamna'u shakhsa min al mirasi wahidatun min ilalin thalath. Ri'bun wa qatlun wa ikhtilafu dini." No waawi jooni aden ben makko maaya. O anndi sabu fiyo o ronu no woodi, ɓay ko enɗan ɗan no woodi ko ben makko. Kono tawa o gasa ronude. Goɗɗum ara baara mo ɗon. Wa hara jooni ko kanko wari ben makko. Sabu wonde ko kanko waɗi ben makko hoore tambete kon, o ronata. Maana. Ma tawa ben makko ko julɗo, kanko ko keefeero, o naati o chrétien yaagal. Ben makko maayi noon, o wi, "Aray, meɗen ari ronugol ngo, min kadi ko ɓiɗɗo maɓɓe." Ko on ɗo fewta juula, ko hirnaange, immo. Ɗum ɗon haɗiima. Ma tawa kanko on ko yette sojo ko jeyaaɗo. Ɗiɗo tati, warngo ngon, warɗo on, si ko e hoore tembete o wari, o ronataamo o wari o. Si ko kawral, no yeddondira. Si ko e hoore goonga, e hoore haqqe, o ronay. En jantino ɗum, janngino ɗum détail. Wongol jiyaaɗo, o ronata, parce que so o roni, ko goɗɗo woni naɓande, ko ƴettugol ɗo wallina fii jeyɗo mon kadi yo ar ƴetta naɓa. Non taw ƴetta ronooɓe, yo accu ɓen, non ɓe ƴetta. Ɓayna fii makko kanko, anndi kanko, yette sojo on, e ko o jeyi kon fof, o yette barijo jeyɗo mo on jeyi. Ikhtilafu diin, si ɓe luutondiri diina, mayɗo on e wonɗo e ronde on, na diina wota ɓe woni e mum. On no kay ɓe rondirta. En arno ronayɓe ɓen ka worɓe, wiɗen ka détail ko ɓe 15. Ka jumlugol ko ɓe 10. Ɓiɗɗo mayɗo on, ɓiɗɗo ɓiɗɗo makko, ɗon haa ka hattoy ley. Ben makko, soro makko, ɗon kadi haa ƴawa dow. Neene gooto makko gorko, neene gooto baaba gooto, baaba gooto makko gorko, yumma gooto makko gorko, bappa makko, neene gooto baaba gooto baaba, bappa makko, baaba gooto ben makko. Ɓiɗɗo neene gooto baaba gooto makko gorko. Ɓiɗɗo baaba gooto makko gorko. Ɓiɗɗo bappa makko, neene gooto baaba gooto ben makko. Ɓiɗɗo bappa makko, baaba gooto ben makko. E moodibbo debbo on, e gorko rinɗinɗo jiyaaɗo mum. Ka worɓe ko ɓe ɗo ronata. Tayib. Ka rewɓe, yumma mayɗo on ronay. Ɓeyngu makko ronay. Ɓiɗɗo makko debbo ronay. Taaniraawo makko, ɓiɗɗo debbo ɓii ɓiɗɗo gorko, o ronay. Banndiraawo neene gooto baaba gooto ronay. Banndiraawo baaba gooto tun ronay. Banndiraawo yumma gooto tun ronay. E pati ronay. Debbo rinɗinɗo jiyaaɗo muɗum ronay. Ko ɓee ɗo, "Alwarisatu min annisa'i sab'un lam yu'ti untha ghayrahunna shar'u, bintun wa bintu ibnin wa ummun mushfiqa wa zawjatun wa jaddatun wa mu'tiqa wal ukhtu min ayyil jihati kanat fa hadhihi iddatuhunna banat." Jangini ɗon ka. Ɓay en feƴƴii ɗon arde wonde ndondi ko nooneeji ɗiɗi. Al irsu naw'ani huma fardun wa ta'sibun ala ma qusima fa fardu fi nassil kitabi sitta la farda fil irsi siwa hal batta. Nisfun wa rubun summa nisfu rubu wa thuluth wa thuluth min nafsi sar'i wa thuluthani wa huma tamamu fa faz fa kullu hafidin imamu. Nooneeji ndondi no goɗɗo ronirta non ko nooneeji ɗiɗi. Imma o ronira geɓal happaangal, ma o ronira mooɓugol fuu. Ronirgol geɓal happaangal, ɗon ko Allah tigi inni, si oo ɗoo maayi, himo acci o'o, oo ɗoo ko haa saabakaari heɓata. Ɓeydataako e hoore ɗum sina hara ko raddu waɗi. Ɗum ɗuytataake kadi sina hara ko awlu waɗi. Ɗen ɗon geɓe happaaɗe ka deftere Allah ko ɗe jeego. Feccere jawdi, tataɓal jawdi, tataɓe ɗiɗi jawdi, nayaɓal, jeegaɓal, jeetataɓal. Ɗi ɗon poste ji ɗi. Ko homɓe woni fonctionnaire ɓe mum? En janngiino wonde feccere jawdi ko yimɓe njowo toɗɗanaa ɗum. Tawa ɓe fof ɓe ardata, kono ko ɓen ɗon njowo tun waawata heɓugol feccere jawdi mayɗo. Arano, moodibbo mayɗo. Ani debbo maayi accii moodi mum. Tawi debbo o mara ɓiɗɗo few. Moodi makko ƴetta e feccere jawdi ndi. Hay si o ronu mo non. A roni jooni yummiraawo ɗo milliardaire jo. Yummiraawo o mara ɓiɗɗo. Tawi yummiraawo o mara ɓiɗɗo. Yummiraawo maayi acci ɗon ɗi milliard ji ɗi feccete hakkunde. Ƴetta feccere. Taw si non siɓɓe makko ɓe njaɓay, ko Allah anndi. Ɗo e darsu seeɗa mi netta, inchallah. An faami? On yani moodibbo debbo on, si tawi sonnaajo on accaa ɓiɗɗo. Ɗimmo on, ɓiɗɗo debbo mayɗo on. Goɗɗo maaya acca ɓiɗɗo debbo gooto bajjo. O acca ɓiɗɗo gorko, o acca ɓiɗɗo debbo goɗɗo goo. Ko on non cundu celen. On ɗon, o ƴettay feccere jawdi, puisque o alaa ɓiɗɗo debbo goo mo o bakondira, ɓe sendida. O mara ɓiɗɗo gorko goɗɗo goo aasimbinnowo mo. Idan o ƴettay feccere jawdi. Tammo on, ko taaniraawo debbo, ɓiɗɗo debbo, ɓii ɓiɗɗo gorko. Neɗɗo maaya, taw mo marno ɓiɗɗo gorko. On ɓiɗɗo makko gorko no jibini jiwu ngootu. Tu ɓiɗɗo makko gorko on kañum maaya, accida mo e kun taaniraawo makko jiwu. Non kanko o maaya, o acca kun taaniraawo makko jiwu ko gootu. Taaniraawo gorko kadi alaa. Kun ɗon taaniraawo jiwu, o ƴetta e feccere jawdi soro makko. Nayaɓo on, ko banndiraawo. Neene gooto, baaba gooto mayɗo on, debbo. Tawa ko gooto kadi, na banndiraaɓe ɗiɗo. O mara kadi neene gooto, baaba gooto gorko. Ko banndiraawo, neene gooto, baaba gooto debbo, gooto pettu o mari. On ƴetta feccere jawdi ndi. Taw hara non o mara baaba, o mara ɓiɗɗo. O mara baaba, o mara ɓiɗɗo, o mara neene gooto, baaba gooto, go'o, ni gorko, ni debbo, sina oo ɗo debbo gooto, pet. Jowaɓo on, ko banndiraawo baaba gooto. Ɗiɗa sartiji fof timmay. Kanko mayɗo on, o mara baaba, o mara soro, o mara ɓiɗɗo, ni gorko, ni debbo. O mara neene gooto, baaba gooto, ni gorko, ni debbo. Ko o acci ko baaba gooto, debbo gooto pet. O mara kadi baaba gooto, debbo go'o. O mara baaba gooto, gorko few. Ko oo ɗo debbo, ɓee ɗo ko ɓe baaba gooto. Ɓee ɗa luttuɓe fof alaa, oo ɗo ƴetta feccere jawdi. Ɓee ɗo njowo woni ƴettooɓe, woni ashabu nisf. Laaɓi ka? Tayib. Tataɓal jawdi. Hombo ƴetta tataɓal jawdi? Yani jawdi mayɗo on fecce pecce tati, on ti ƴetta ɗon gokku. Ko ɗiɗo. Neene mayɗo on. Si neɗɗo maayi, acci yumma mum, tawa o acca ɓiɓɓe fes, ni worɓe, ni rewɓe. O acca taaniraaɓe kadi, ni worɓe, ni rewɓe. O mara siɓɓe buy, ɓorde ɗiɗo. Ɓen siɓɓe non woni ko neene gooto, baaba gooto ɓe makko, woni ko ɓe baaba gooto tun, woni ko ɓe yumma gooto tun. Alaa ɗiɗo. Si ko gooto bonnata, kono ɓe timma ɗiɗo. Woni sartiji ɗiɗi. Sartammo on, tawa mas'ala on wona gooto e umariyatayni, ma garrawayni. Ɗin ɗon mas'alaji ɗiɗi, si tawi koye ɗin ɗon, neene on na tataɓal jawdi ndin fof ƴetta, ko tataɓal ko luttiti. En jantino ɗin ɗon garrawayni, ko, yani, ɗum waɗano fewndo Nelaaɗo. Feppondiraali kadi fewndo Abubakir. Ɗum waɗi ko fewndo Umar. Mana, debbo maaya, acca yumma mum e ben mum e moodi mum, tawa mara ɓiɗɗo, fes. Ndin mbaadi ɗo waɗaali fewndo Nelaaɗo. Ma ɗum, gorko maaya, acca sonnaajo mum e yumma mum e ben mum, mara ɓiɗɗo fes. Ɗiɗo masalaji ɗiɗi. Si ko ɗiɗo, neene mayɗo on na tataɓal jawdi ndin fof ƴettata. Puisque e mbaadi goo so ƴetti tataɓal jawdi ndin, haray o ɓuri baaba mayɗo on. Neene mayɗo on haray ɓuri baaba mayɗo on. Si tawi sonnaajo maayi, si gorko maayi, acci ɓeyngu mum, acci yumma mum e ben mum. Inna imo acci million 6. Maa ɗum inna imo acci million 12. On million 12, ɓeyngu makko no jogii nayaɓal mum. Nayaɓal million 12, ko million 3 ka. So en wi'i yumma makko yo ƴettu tataɓal. Tataɓal million 12 ko jelu? Ko 4, million 4. Million 4 e million 3 si hiɓɓindiraama wona jelu? Million 7. Si ɗum ittaama million 12, haray ko jelu lutti? Million 5. Ɗo neene on jaasi seeɗa geɓal e baaba on. Baaba on heɓi million 5, neene on heɓi million 4. Kono ko anndaa kon ka ndondi hakkunde gorko e debbo, ko yo gorko on ƴettu double ko debbo on heɓi kon. Ɗo no wonaali double. Fii yo wonu double, en inna e neene on jooni, wonaa tataɓal jawdi ndin fof ƴettata. Ko tataɓal ko luttiti kon. Jooni accu men jonna sonnaajo mayɗo on geɓal makko ngal. Kon ko lutti ɗon, ƴetta tataɓal ɗum ɗon. Ɗum wiyetee sulusul baaqi. Jooni si en ƴetti million 3, ɓay ko ɗum woni nayaɓal ngal, million 3 en jonni sonnaajo mo moodi mum maayi on. Lutti jelu? Million 9. Tataɓal ɗin ɗon ko jelu? Ko million 3. Si en ƴetti on million 3, en jonni neene on. Wattike e million 3, sonnaajo mo moodi mum maayi on, woni jelu? Million 6. Si ɗum ittaama million 12, ko jelu luttata? Million 6. Jooni neene on ƴetti million 3, baaba on ƴetti million 6, woni double. Ɗo neene on naa tataɓal jawdi ndin fof ƴettata. Ko tataɓal ko luttiti. Si en arti jooni, ko sonnaajo on maayi, acci moodi mum e yumma mum e ben mum. Innen fahin ko on million 12 ɗon. Tataɓal mum ko jelu? Ko million 4. Feccere mum ko jelu? Jooni si en ƴetti tataɓal ngal, million 4, en jonni neene mayɗo on. En ƴetti feccere nden, en jonni moodi makko. Feccere nden ko million 6, nayaɓal ngal ko million 4, woni jelu? Million 10. Si en itti e nder million 12, ko jelu luttata? Million 2. En jonni ɗum baaba on. Idan neene on heɓi million 4, baaba on heɓi million 2. Yani jooni, lil untha mithlu haddi dhakarayn. Waylitike fes. Baaba on jaɓaali, o yahi o wullitoyi ka, manda ko Nations Unies ka, ko Union Européenne. Ɓe inni jooni ko honɗum watte? Jooni innen neene on yo ƴettu ko lutti kon. Honɗum lutti? Jonne moodibbo debbo on geɓal mum ngal, feccere nden. Kon ko lutti ɗon, yo neene mayɗo on ƴettu ɗum ɗon. Baaba on ɓirta. En ƴetti million 6, en jonni moodibbo mayɗo on. Lutti million 6. Inne neene on ƴetti tataɓal ɗum ɗo. Tataɓal mum ko jelu? Million 2. Lutta jelu? Million 4. Ɗon woni li dhakari mithlu hadhil unthayayn. Idan si tawi masala on ari e ɗiɗo ɗiɗi, neene on ƴettata tataɓal. Kono si tawi na ɗiɗo ɗiɗi masala on ari, tawi mayɗo on mara ɓiɗɗo, o mara siɓɓe buy ɗiɗo haa yeeso, neene mayɗo on ƴettay tataɓal jawdi. So en waɗi misal, goɗɗo maaya, o acca ɓeyngu makko, o acca yumma makko, o acca neene gooto, baaba gooto gorko. Ɓeyngu makko, yumma makko, e neene gooto, baaba gooto makko gorko. Yumma makko ko tataɓal jawdi ƴettata. Maanaa neene makko no jogii tataɓal jawdi, ɓeyngu makko no jogii nayaɓal jawdi, ko lutti wo ko neene gooto, baaba gooto makko gorko on. Jooni e jogii ɗon nayi e tati. Hakkunde mum ko tabayun. Ƴetten goɗɗo multiplier o, innen 3 fois 4 wona 12. Jawdi ndin feccete pecce 12. Ɓeyngu makko no jogii nayaɓal, ɗum ko pecce tati. Yumma makko no jogii tataɓal, ɗum ko pecce nayi. Si nayi e tati hiɓɓindiraama wona jeɗɗi. Si ittaama e 12, lutta jowi. Neene gooto, baaba gooto makko on ƴetta. Ɗo ko tataɓal timmungal neene on ƴetti. Parce que o mara o acca ɓiɗɗo, o acca nene goto ɓe buyi, an siɓɓe buyi, ɓay ko goto won to. Masala o kadi arali e ɗiɗa ɗiɗi garra wayn. Joni, hombo woni ɗimmo on e ƴettoɓe tataɓal jawdi mayɗo? Ko nene gotoɓe. Ara kamɓe e mayɗo on ko ɓe nene goto, tun na ɓe baba goto. Foti ɗon ɓen ɗon ko ɓe rewɓe, ma ko ɓe worɓe, ma ko rewɓe e worɓe. Ko yumma goto maɓɓe maayi. Kamɓe makko ɓe yiida baba few. Tawa mayɗo on mara ɓiɗɗo fes, ni gorko ni debbo. Mara tanirawo, ni gorko ni debbo. Mara baba, mara soro. Ɗo hara ɓe nene gotoɓe makko tun, kamɓe ƴette tataɓal jawdi. Ɓay ɓe yoni ɗiɗo, woto ɗiɗo heɓi dow. Jawdi makko ndi feccete pecce tati, ɓe ƴetta ɗon gokku. Hay si non himo mari nene goto baba gotoɓe. Ko ɗo ari wonde, tawa e nene goto fayde no jogii doole ɓuri nene goto baba goto. Ko ɗon ka masala al musharraka ɗon andi, en jangino mo. "Wa in tajid zawjan wa umman waritha, wa ikhwatan lil ummi hazu thulutha, wa ikhwatan aidan li ummin wa abin, wastaghraqa al mala bi fardi nusubi, faj'alhum kullahum lil ummi, waj'al abahum hajaran fil yammi, waqsim ala al ikhwati thulutha tarika, fa hadhihi al mas'alatu musharraka." Idan nene goto ɓen tun ara na ɓe baba goto kamɓe e mayɗo on, ɓe ƴeete tataɓal jawdi. Tataɓal ngal ko ɓe ɗo. Tataɓe ɗiɗi, homɓe yeɗoto ɗum? Ɓe ɓe wiɗen nane ƴetta e feccere jawdi, feccere jawdi, ɓe njowo. Ɗum ko modibbo debbo on, si ɓiɗɗo ala, ɓiɗɗo debbo goto, tawana ɓe ɗiɗo, ɓiɗɗo gorko ala, ɓiɗɗo debbo ɓi ɓiɗɗo gorko tawi ko goto, bandirawo, nena goto, baba goto, so woni goto, bandirawo baba goto, ɓe ɗo jowo. Joni itten modibbo on tun, ɓeeɗa nayo, ko ɓen si condition mankoyi to, fiyo ɓe ƴettu feccere, arata ko ɓe ƴettay, si ko ɓe rewɓe tun ɓe ƴettay tataɓe ɗiɗi. Ɗum woni bintani fa akthar. Hara ɓe ala mu'assib, ibnu ala. Binta ibnin fa akthar. Hara ibnu ibnin ala. Ukhtani shaqiqatani. Tawa akh shaqiq ala. Ibnu ala. Bintu ala. Abu ala. Jaddu ala. Ukhtani li abin fa akthar. Tawa akhun li abin ala. Tawa awlad ala. Abu ala. Jaddu ala. Ko ɓeeɗo ƴettata tataɓe ɗiɗi. Jawdi fecce pecce tati. Ɓe yetta ɗon ɗiɗi, ɓe yaha laawol maɓɓe. Nayaɓal. Ko mbo yeɗoto nayaɓal? Ko nooneji ɗiɗi. Modibbo debbo on, en wino si tawi debbo on acca ɓiɗɗo, modi makko ƴetta e feccere jawdi. Si tawi noon himo acci ɓiɗɗo, modi makko ko nayaɓal ƴettoyta. Yani azawju ma'a wujudi al waladi. Woni noon ko ɓiɗɗo gorko o acci, woni ko ɓiɗɗo debbo, woni ko tanirawo gorko, woni ko tanirawo debbo. Haray modi makko ko nayaɓal. Noone ɗimmo on ko zawja, ani sonnaajo mayɗo on, ma sonnaaɓe makko. Si gorko maayi, acci sonnaajo, ma sonnaaɓe. Tawi kan gorko on o mara ɓiɗɗo fes, ni gorko ni debbo, o mara tanirawo, ni gorko ni debbo. Ɗo sonnaaɓe makko ɓen ƴettay nayaɓal jawdi makko ndi. Diwen, yahen ka jeertaɓal. Hombo yeɗoto jeertaɓal jawdi? Mana jawdi fecce pecce jeere toon, ti ƴetta ɗon gokkum. Ɗon ko noone gooto pet. Ɗum ko ɓe sonnaaɓe mayɗo on. En wino si mayɗo on acca ɓiɗɗo, acca tanirawo few, sonnaaɓe makko ɓen ma sonnaajo makko on ko nayaɓal ƴetta. Si tawi noon mo acci ɓiɗɗo, ɓe ɓiɗɗo rarto ɓe naɓa ɓe ka jeertaɓal. Si ko gooto, ƴetta jeertaɓal ngal. Si ko ɓe tato, si ko ɓe nayo, ɓe ƴetta jeertaɓal, ɓe senda hakkunde maɓɓe. Lutti jeegaɓal ngal tun. Ko ngal ɗon ɓuri marde yeɗotooɓe. Pise ɗon njeɗɗo. O anndi ka feccere ko njowo. Ka tataɓal ko ɗiɗo. Ka tataɓe ɗiɗi ko nayo. Ka jeetataɓal ko gooto. Kono jeegaɓal ngal ko njeɗɗo. Homɓe woni ɓen? Yumma mayɗo on, si neɗɗo maayi acci yumma mum, tawi mo mari ɓiɓɓe, yumma ko jeegaɓal ƴettata. Ma o mara ɓiɓɓe, kono mo mari siɓɓe, nene gootoɓe, imma nene gooto, baaba gooto, ma baaba gooto, ma yumma gooto tun, tawa ɓe yoni ɗiɗo haa yeeso. Yumma ko jeegaɓal. Go'o. Pati. Pati mayɗo on kanko jeegaɓal tun. Si o mari kadi patiraaɓe ɗiɗo, ani yumma ben makko no wuuri, yumma yumma makko no wuuri, ko ɓe ara ɓe ƴetta jeegaɓal ngal, ɓe senda hakkunde maɓɓe. Woni ɗiɗo. Ben mayɗo on, si mayɗo on no acci ɓiɗɗo, ben makko ko jeegaɓal ƴettata. Soro mayɗo on, si tawi on tigi maayi, ben makko tawi attino ko mo mayde. Kono soro makko no ɗon. O maayoyi, o acci soro makko e ɓiɓɓe makko, soro makko jeegaɓal ƴettata. Njowaɓo on, ko nene gooto mayɗo on, harna ɓe baaba gooto. Ɗo hara ko gooto tun. E winde si ko ɓe buyi, ko tataɓal ɓe ƴetta. Si tawi noon ko gooto, ko jeegaɓal. Ko ɗum Rahabi wi, "Wa waladul ummi yanalu sudusa, wa shartu fi ifradihi la yunsa." Si tawi nene gooto on ko o gooto, o ƴettay jeegaɓal jawdi. Woni njowo. Njeegaɓo on, ɗon ko si ko ɗiɗo composé. Ɓiɗɗo debbo mayɗo on, ɓiɗɗo debbo gooto, arda e taaniraawo makko jiwo, ani bintul ibni. Hino bint, hino bintul ibni. Ko ɓee ɗo ardi. Ma banatul ibni. Ɗo fii ko ka taaniraaɓe ɓe ɗuuɗi ɗum no lorrata. Bintu sulbi on o ƴettay feccere. Bintul ibni o ƴetta jeegaɓal, takmilatan li sulusayn. Sa ƴetti jeegaɓal, a watti e feccere, wonay tataɓe ɗiɗi. 6 millions, feccere mum ko jeeɗu? 3 millions. Jeegaɓal mum ko jeeɗu? 1 million. 1 million. Sa ƴetti 1 million, a watti e 3 millions, wonay jeeɗu? 4 millions. Tataɓal 6 millions ko jeeɗu? 2 millions. Tataɓe ɗiɗi ko jeeɗu? Woni 4 millions. Ko ɗum ɓe inna, "Bintul ibni ta'khuzu sudusa ma'a binti sulbi allati ta'khuzu nisf takmilatan li thuluthayn." Woni jeegaɓo on. Jeɗɗaɓo on, al ukhtu li abin ma ukhtin shaqiqatin wahidatin. Si neɗɗo maayi, himo acci bandiraawo makko nene gooto, baaba gooto, kono ko gooto. O mara musiɗɗo nene gooto, baaba gooto gorko. O mara ɓiɗɗo fes, ni gorko, ni debbo, taaniraawo men. O mara baaba, o mara soro. Kono himo acci bandiraaɓe ɗiɗo. Oɗo bandiraawo ko ɓe nene gooto, baaba gooto. Oɗo bandiraawo ko ɓe baaba gooto tun. Honno ɓe ronirta? Bandiraawo makko nene gooto, baaba gooto ƴetta feccere jawdi makko ndi. O bandiraawo makko baaba gooto ƴetta jeegaɓal ngal. Si ɓe hiɓɓiniri woni tataɓe ɗiɗi. Ko ɗum woni ko ɓuri ɗuuɗde kon ko rewɓe yeɗoto. Rewɓe ƴettata ko, hay si ɓe woni million, ɓe wawata yeɗade ɓuri tataɓe ɗiɗi. Oɗo woni jeɗɗaɓo on, ko ɓeɗo jeɗɗo yeɗoto jeegaɓal e hoore ɗi condition ji ɗo. Ɗum ɗo en jangino ɗum ɗo. Tayib. En jangino nene gootoɓe mayɗo on, hara ko ɓe nene gooto, na ɓe baaba gooto. No woodi ñaawooje, kamɓe hiɓe lundi ronooɓe luttuɓe e ɗen ñaawooje ɗon. Ko ɓe exceptionnel. Honɗe woni ɗen? Ko ñaawooje jowi. Ara nun ɗum, kamɓe gorko e debbo no fota. Ronooɓe luttuɓe nano. Nene gooto, baaba gooto gorko e nene gooto, baaba gooto debbo. Si ɓe ronude, gorko ƴetta e ɗiɗi, debbo ƴetta gooto. Baaba gootoɓe, gorko e debbo sino rondude, gorko ƴetta e ɗiɗi, debbo ƴetta gooto. Ɓiɗɗo debbo e ɓiɗɗo gorko, si ɓe ronodude, ɓiɗɗo gorko ƴetta ɗiɗi, ɓiɗɗo debbo ƴetta gootum. Taaniraawo gorko e debbo, si ɓe ronodude, taaniraawo gorko ƴetta ɗiɗi, taaniraawo debbo ƴetta gootum. Ko ni wayi. Kono si ko neene gootoɓe tun, si ɓe ronodude, ɓe ƴetti tataɓal ngal, gorko e debbo fota e ter. Enen jooni ko million 6 o acci. Himo acci yumma makko. Himo acci yumma gootoɓe. Wiyen ɗiɗo, gorko e debbo. Himo acci baaba gootojo gorko. Yumma makko ko jeegaɓal mari. Nden e ɓe yumma gootoɓe makko ɓen jogii tataɓal. Baaba gooto makko on, gorko on, o ƴetta ko lutti kon. Jooni fecce njawni pecce jeego. Yumma makko ƴetta gootum. Ɓay siɓɓe ɓen no ɗuuɗi. Yumma gooto makko ɓe ƴetta tataɓal. Ɗum ko million 2. Si million 2 wattaama e million, woni million 3. Ittaama million 6, lutti million 3. Baaba gooto makko ƴetta ɗin ɗon. Jooni noon ɓe neene gooto makko ƴettuɓe million 2, ko gorko e debbo, si ɓe yahi honno ɓe senndirta? Feero kewal. Mo ɓe million. Ɗo, kamɓe neene gooto ɓen ko ni ñaawoore maɓɓe nden waɗi. Ko hombo waɗi ko Allah. Fii hon ɗum en suusaa lanndaade. Ɗon woni goo. Ɗiɗi on, kamɓe ko sonnaajo lombi hakkunde maɓɓe e mayɗo on. Ko sonnaajo ɓe rewi, ɓe hewto e mayɗo on. E hoore ɓe roni, ɓe ronida e makko. Ko neene on, ko on woni intermédiaire on hakkunde maɓɓe e mayɗo on. Qaa'ida on, si a gorko, sonnaajo lombike hakkunde ma e mayɗo on, an a heɓata. Tawi. Abul ummi, si neɗɗo maayi, no acci yumma mum, no acci ben yumma mum, ben yumma makko ronataa mo, ko fii honɗum? Ko lombi hakkunde makko e ben yumma makko, ko yumma makko, yumma makko ko sonnaajo. Ibnul bint ronata, ɗam mari ɓiɗɗo debbo. On ɓiɗɗo debbo no mari ɓiɗɗo gorko. Si a maayi, on ɗo ronata mo, puisque no heedi, no lombi hakkunde mon debbo. Ibnu al ukhti shaqiqa ronata, ko waɗi honɗum? Ko ukhtu on lombi hakkunde moɗon. Ko non woni qaayida on. E hoore ɓeeɗa kañum ko neene on lombi hakkunde maɓɓe e mayɗo on, neene on ko sonnaajo, kono hatta ɓe rona. Ɗum ɓe lundi ɓeeɗa fof, kamɓe ɓe woni exceptionnel. Ko fii honɗum? Ko non Allah ñaawiri. Woni ɗiɗi. Tammun ɗum, kamɓe mo ɓe rewi e muɗum haa ɓe hewto e mayɗo on, hay si on no wuuri, ɓe yaada e makko, ɓe ronida. Ɗum ɗon ko forman interdit. Sinaa ka maɓɓe kamɓe. Si ko oo ɗoo won lombi hakkunde ma e mayɗo on, si on no wuuri, an ɓaawo ton a wirnike, o wirniima, o waɗani, he, he, an ɓaawo ton, ta yurno de yi'a ko woni ga. Ko ɗum waɗi jadd e ab, si ari ronugol, abon inna, he, mawɓe wone ɓaawo ton, dow ton. Puisque ko e an ɗo rewo ton, feƴƴon hew ton ɓiɗɗo an on. Jooni non miɗo ɗo, ɓe baaray. Ibnul ibni ma al ibn. Ɗa jogii ɓiɗɗo gorko, on no jogii ɓiɗɗo gorko. A maayi, on ɓiɗɗo ma gorko no wuuri. Taaniraawo ma on ara inna, "Miɗo faala ronde soro an." O, ɓiɗɗo ma on inna, "A feeti. A anndi ko e an ɗo rewata feƴƴa, ɓay no miɗo ɗo. Ko si mi alaano ɗo rewa ɗo feƴƴa, kono miɗo ɗo, an on to ɓaawo ton on ley lanni." Ibnul akhi shaqiq. O ronita e akhi shaqiq. A ibnul ammi shaqiq, ronita e ammu shaqiq. Yani kala mo tawata ko on ɗon ɓurma ɓattaade mayɗo on, ko on ɗon woni sabu haa jogondirɗa e mayɗo on. Si on ɗon no wuuri, on ɗon baariima. Ɓeeɗa non ko neene on woni sabu haa ɓe roni. Neene on no wuuri, ɓe arda e neene on, ɓe yaada, ɓe senda, ɓe heɓa. Ɗum ko kamɓe tun. Nayaɓun ɗum, no hawni o neene wonɗo sabu mo ɓe waɗi pont, ɓe ƴaaɓi haa ɓe hewtoy jawdi mayɗo on, hiɓe waawi mo lorrude. Ɓe eggina mo e tataɓal, ɓe naɓa mo e jeegaɓal, si tawi ko ɓe ɗiɗo maa tato. Ɗum kadi ko kamɓe tun. Jowa mum ɗum, fayda ko ɗum woni ka fuɗɗoode, gorko maɓɓe aasimbinnataa ko banndiraawo mum. Si naa ɗum, aaden e banndiraawo muɗum, o aasimbina ne arɓirte yandi. Al ibnu yu'assibul bint, wa ibnul ibni yu'assibu bintal ibn, wal akhu shaqiq yu'assibu al ukhtu shaqiqa, al ukhta shaqiqa, wal akhu li abin yu'assibu al ukhta li abin. Ko ɗum woni ko anndaa kon. Kamɓe non, gorko aasimbinnataa ko debbo maɓɓe. Ɗee ɗoo ñaawooje njanngiiɗe, hiɗe ɓaawo gaa goy. Allah tawa en faami. Si feƴƴii ɗon, en jannguno ko wi'etee aasibagol. Ko honɗum woni aasibagol? Ɓay en wii ndondi ndin ko nooneeji ɗiɗi. Ko ronirgol farilla, maa ronirgol aasibagol. En jantike farilla on. Farillaaji ɗum ko ko Allah happi kon, inna oo ɗoo ko feccere, oo ɗoo ko tataɓal, oo ɗoo ko tataɓe ɗiɗi, ɓee ɗoo ko tataɓe ɗiɗi, oo ɗoo ko nayaɓal, oo ɗoo ko jeegaɓal, oo ɗoo ko jeertaɓal. Jooni non no woodi ronooɓe woɓɓe goo, ɓe wowlanaaka, ɓe innaama tun on ronay. Kono ko jelu wowlaaka. Ɓen wi'etee aasibotooɓe ɓirtooɓe. Gorko mawɗo on. Wonde no moƴƴi, kono wonde moƴƴaa. Si yeɗotooɓe ɗuuɗaa, no moƴƴi haa. Jooni ɓiɗɗo gorko, si arii ronudugol e yumma mayɗo on. Goɗɗo maaya acca ɓiɗɗo mum gorko, o acca yumma makko pet, ɓee ɗoo o acca, o acca ɓeyngu, o acca woɓɓe goo. Jawdi ndin feccete pecce jeego, yumma makko ƴetta ɗon gootum, ko lutti kon fof kanko o mooɓa, o ɓirta. Si tawii no hara yumma makko alaa, neɗɗo maaya acca ɓiɗɗo mum gorko pet, o mara ɓeyngu, imma o accitiino ma ɓeyngu makko maayiino, o mara yumma e ben ɓen fof maayiino, o mara ɓiɗɗo goo, sinaa o ɓiɗɗo gorko gooto pet. Hay si mo mari noon kanko neene gooto baaba gooto ɓe, on ɗo ɓiɗɗo gorko o ara o mooɓa jawdi ndin fof, o fitta fof, o haɓɓa, o naɓa. Aasibotooɗo ko ni, idha nfarada akhadha al-mala kullahu, wa idha jaa ma ashabi al-furud intadhara hatta akhadha ashabu al-furud furudahum, thumma akhadha ma baqiya, wa in lam yabqa baka wa walla. Ko ɗum waɗi Rahabi o wi'i, wa kullu man yuhrizu kulla al-mali min al-qarabati aw al-mawali aw kana ma yafdulu ba'da al-fardi lah, fa huwa akhul usubati al-mufaddala, kal abi wal jaddi wa jaddi al-jaddi wal ibni inda qurbihi wal bu'di. Wal akhu min ayyi al-jihati kana, qad anzala Allahu bihi al-Qur'ana, wa hakadha banuhum jami'a, fakun lima adhkuruhu sami'a. Jooni ɓee ɗoo ɓirtooɓe, paɗe fof ko worɓe. Ɓirtoowo hara ko kanko tun waɗanta ɗum hoore makko, naa goɗɗo wallitotoo mo, debbo ko gooto petti. Ɗum woni debbo rinɗinɗo jiyaaɗo mum. Si sonnaajo rinɗini jiyaaɗo makko, woni on jiyaaɗo ko gorko maa woni ko debbo ba, si on mo o rinɗini maayoyi, accaali toon ronooɓe, kanko debbo on wara e mooɓa foop, o yaha. Kono ko on non tun. Ko lutti kon, debbo no wona ɓirtoowo, kono hare no woodi wallitiiɗo mo, appiiɗo mo haa o wona ɓirtoowo. Ɗum al akhawatu ma al banat. Banndiraaɓe mayɗo on, woni ko ɓe neene gooto, baaba gooto, maa ko ɓe baaba gooto tun, si tawi ardi e ɓiɓɓe makko debbo, e ɓiɓɓe makko rewɓe, maa ɓiɗɗo makko debbo gooto, maa taaniraawo makko debbo, maa taaniraaɓe makko rewɓe. Ɗo Rahabi wi, "Wal akhawatu in takun banat fahunna ma hunna mu'assibat." Ɗum hara ɓiɓɓe rewɓe ɓen, maa taaniraaɓe rewɓe ɓen ƴetta e geɓal mum ngal haa gayna, banndiraaɓe ɓen non, ɓe ara ɓe ɓirta ko lutti kon. Donc, asaba ma al ghayr. En janngi ɗum kadi. Tayib. Ɓee ɗoo asibotooɓe, ɓay en wii jooni ko worɓe, ko woni tawaaka e maɓɓe wo e ɓe lintuɗe ronooɓe ɓen to, ko woni tawaaka toon wo ko ɗiɗo. Homɓe woni ɓen? En wiino ko 15 worɓe ronayɓe. Ɓee ɗoo fof ko asibotooɓe sinaaɗi ɗo pet. Naam. Azawj. Al akh li um. Mumtaz. Wallahi mumtaz. Jazakallahu khair wa barakallahu fikuma. Al akh li ummin oɗo no happana geɓal. Si ko o gooto ko sudus, si ko ɓe buy ko sulus. Azawj mo happana geɓal. Si ɓiɗɗo no woodi ko rubu, si ɓiɗɗo alaa ko nisfu. Luttuɓe ɓen fop, ben mayɗo on, soro makko, ɓiɗɗo makko gorko, taaniraawo makko gorko, neene gooto, baaba gooto gorko, baaba gooto tun gorko, ɓiɗɗo neene gooto, baaba gooto gorko, hara ko gorko kadi, ɓiɗɗo baaba gooto on tigi hara ko gorko, bappa makko, neene gooto, baaba gooto, baaba, bappa makko, baaba gooto tun, e ɓiɓɓe ɓen ɗon. E rinɗinɗo. Ɓee ɗoo fof ko asibotooɓe. Qaa'ida on, asibotooɗo so ari kanko tun, o ƴetta jawdi ndi fof. So ari mo wondi e ɗimmooɓe makko, ɓe fof hara ko senngo wooto ɓe iwri. Ɓe feppi e daraja, ko ɓe senndu jawdi ndin, embere ko'e maɓɓe ɗen. Tawi jooni goɗɗo maayi, o acci ɓiɓɓe worɓe njowo. Ɓee ɗoo ko senngo wooto ɓe iwri, fof ko ɓiɓɓe, ɓiɓɓe. Iɓe fota kadi daraja, ɓe fof ko ɓiɓɓe reedu. Ko ɓe senndu jawdi ndin pecce joyi. O ƴetta feccere. O maayi, o acci neene gooto, baaba gooto, ɓe worɓe 10. Ɓe ɗoo fof senngo wooto ɓe iwri, fof ko ka siɗɗankaagal. Ko ɓe fecci jawdi ndin pecce 10, mo ɓe ƴetta gokku. Heddi si ɓe iwri noon cenɗe ɗiɗi, ɓe naatiri ɗo, ɓe naatiri ɗo. Jooni imma, ɓee ɗoo iwri ka ɓiɗɗankaagal, ɓee ɗoo iwri ka siɗɗankaagal. Na senngo wooto ɓe iwri. Ɗo ko ɓe koɓɓu ɓurɗo doole o ƴetta. Ɓay ɗiɗo ɓirtata. Hombo ɓuri doole? Ko ɓiɓɓe ɓen. Ko ɗum waɗi, si ɓiɗɗo gorko ari, ardi e neene gooto, baaba gooto gorko, neene gooto, baaba gooto on heɓata, ɗan ɓuri jogaade doole. Na senngo wooto ɓe iwri, ɓe koɓɓi ɗon tun, neene gooto, baaba gooto on yahay. Wa tasqutu al ikhwatu bil banina wa bil abil adna kama rawina. Qaa'ida on ko ɗum ɗo. Si ɓe ari, ɓe tawi jawdi ndin lanni fes, ko ɓe rondi to juuɗe, ɓe wulla. Oy, ay, oy, menen men heɓaali. Ɓe yaha. Jooni, si en waɗi misal, goɗɗo maaya, o acca ɓiɓɓe rewɓe ɗiɗo. O acca, wiyen ko debbo, ko debbo maayi, acci ɓiɓɓe mum rewɓe ɗiɗo, acci moodi muɗum, acci yumma mum. Hein? Acci neene gooto, baaba gooto ɓe worɓe. Ndaaren ɗon si tawi luttoyay, si luttata. Jooni, moodi makko no jogii nayaɓal. Ɓiɓɓe rewɓe ɓen no jogii tataɓe ɗiɗi. Jooni, si mo jogii yumma, yumma makko no jogii jeegaɓal. Tayyib. Hino jeegaɓal, hino nayaɓal, hino tataɓe ɗiɗi. Tataɓe ɗiɗi, tati on no naati e nder jeego. Lutti nayi e jeego, tawaafuq on hakkunde muɗum, fecce en oya, multiplier en oya. Lasil masala ko 12. Jawdi ndi feccete pecce 12. Moodi makko ƴettay nayaɓal. Nayaɓal 12 ko tati. Ani 12 divisé par 4 ko 3 yaltata. Jiwɓe ɓen no jogii tataɓe ɗiɗi. Tataɓe ɗen ɗiɗi ko jeetati. Puisque tataɓal 12, ani 12 divisé par 3 ko 4 yaltata. 4 fois 2 ko 8. Yumma makko no jogii jeegaɓal. Jeegaɓal 12 ko ɗiɗi. C'est 12 divisé par 6 ko 2 yaltata. En jogii 2, en jogii 3, en jogii 8. So en hiɓɓindiri ɗii ɗoo, 2 on e 8 on woni 10. So en watti ɗon 3 woni 13. D'ailleurs, ɓurti. Jonge ɓe ɗen ƴetti. Jooni neene gooto, baaba gooto no habbi. A, menen ɗo, menen habbi, menen kadi haa tuma ƴettuɗon, ɓay onon hiɗon happana. Alaa ko men waawi. Men habbe o yaasi ton taw nani. Habbe ka salon ɗo, salla jam, meɗen ndaarude. Waɗen jawdi ndin pecce 12, parce que ko ɗon woni lasli masala on. Masala waɗi awdi. Jooni en jonni ɓe geɓe ɗen haa lelli, hay kamɓe ɗon en ɗuytindiri seeɗa, fii tamo gasta faɗude faɗu. Ɓay haa ɓen ɗon happanaaɓe ɗuytindirana, unte bafangin nen e luttala e hunde nani. Allahu akbar. Ii, ko ni. Sina masala gooto pet, masala musharraka, sifa ɗen on ɗon tun, on tumaati juulen. Ko nokku nguutu arata tawa aasibotooɗo geɓe ɗen lannay, kono o wattide e jon geɓe goo. Si tawi sonnaajo maayi, accii moodi mum, accii yumma mum, accii yumma gootooɓe, accii kadi to neene gooto baaba gootooɓe. Neene gooto baaba gootooɓe, ɓen ɗon ko aasibotooɓe, ɓen ɗon ko ɓirtooɓe, ko habbotooɓe. Moodi makko no happana feccere jawdi. Yumma makko no happana jeegaɓal jawdi. Yumma gooto makko ɓen no happana tataɓal jawdi. Jooni en jogii tataɓal, ɗen jogii feccere, ɗen jogii jeegaɓal. Ɗiɗi, tati, jeego. Ɗiɗi no naati e nder jeego, tati no naati e nder jeego, jooni ƴetten asli masalan ko jeego. Jonne moodi makko feccere, ɗum ko tati. Jonne neene makko jeegaɓal, ɗum ko gootum. Jonne neene gootooɓe makko ɓen tataɓal, ɗum ko ɗiɗi. Ɗiɗi e go'o e tati woni jeego. Lanni. Neene gooto baaba gootooɓe ɓen, ina, a, menen kadi honto ko amen ko? Ini lanni. Waɗaano fewndo Nelaaɗo. Sifa on ndimbaadi ɗon. Waɗaano fewndo Abubakir. Ɗum ari fewndo Umar. Umar sendiri ni. Neene gooto baaba gooto ɓe inni, awa kaawe waɗi ɗo. Ɓeyɗa ko ɓe yumma gooto tun. Menen e makko ko neenam Faatumata jibini men. Ko Alhaji Mammadu Wuri ko woni ben amen men fof. Ɓeyɗa noon ko neenam Faatumata jibini ɓe, kono ko Alhaji Aliou to woni ben maɓɓe. Ko honno menen e makko meɗen ko men neene gooto baaba gooto. Ɓeyɗa ko ɓe yumma gooto tun, kamɓe ɓe heɓa menen men ronka heɓude. Ko menen ɓuri jeydude. Eyni, ko ni Allah sendiri. Onon ko yon habbo ɓirton si lutti, luttaali noon, kono mi waawani on. Happanaaɓe geɓe ɗen, toɗɗanaaɓe ɓen no beɓe hen ɗo. Ɗon Omar ñaawiri noon ɓen ɗon ɓe hooti. Woni haa ko arata. Waɗon kadi, sifa ɗum kadi waɗi. Omar ari sendiri noon haa gayni. Ɓee ɗo neene gootooɓe ko kala banteeɓe. Ɓe ni, Omar, men nanii ko senduɗaa ɗo ko. Jooni, ɓay jaka ko ɓay menen oya ko men baaba gooto kadi ko ɗum woni e ɗalde men. Jooni men, men mara baaba menen. Men mara baaba few. Jooni men fof ko Hajja Faatumata woni yumma men, menen e ɓeeɗa wo e mayɗo on wo jooni ko men neene gooto tun. Jooni baaba alaa, ɓay jaka baaba ko kata addanta men. Wi hab abana hajaran fil yammi. Jooni waɗu ben amen ko hayre bugaande ka nder ndiyan, men alaa baaba. Jooni alaa tajma'una ummu wahidatun. Wonaa neene gooto men fof ko Hajja Faatumata woni neene amen fof, ko e reedu maɓɓe men yalti. Omar inni, jooni, awa on fof on woni neene gootooɓe, jooni yahee sendon ngal tataɓal. Ko ɗum o wi'i Rahabi, "Waj'alhumu kullahumu lil ummi, waj'al abahum hajaran fil yammi, waqsim alal ikhwati thulutha tarika, fa hadhihi al mas'alatu musharraka." En waɗino ɗum ɗon, en ɗumani ko ɗo tun, kono hay ɗo no woodi critique ɓe bus, inni no règle on ko taɓe heɓu. Ɗo ko maslaha ɓe ɗumanora. Kono si en ndaari sengo goo, en tawi ka sengo neene, ɓe yaara wa ka sengo neene, si tawi ka sengo baaba, si ɓe yaari sengo neene e baaba fof ɓe heɓata, ay ɓe uddu ngal dambugal ɗa, ɓe yaara ngal dambugal ɗa. Way neɗɗo no yiɗi heɓugol. En toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faami en diina kan faamu selɗo, asikan kadi gollitugol, gollitirgol jaɓanan golle ɗen kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Haray wiɗen, ɗi tamarinji wonaɗi e waɗeede ɗo. No moƴƴi, on tigi tun e deftere nde jooɗoyo ka suudu. So ndaari ɗo o safha 78, yani 78, page on, ɗum tamarin, yani ekkitagol. Ɓe wi ɗo, "Bayyin anwa al asabati fima yati. Halikatun an bintin wa binti ibnin wa ibni ibnin." O wiya feññin ɗo noone aasibagol ngol ɗo. Si sonnaajo maayi, acci ɓiɗɗo debbo. Acci ɓiɗɗo debbo, ɓi ɓiɗɗo gorko. Acci ɓiɗɗo gorko, ɓi ɓiɗɗo gorko. Ɗo ko al asibu bin nafs, wal asibu bil ghayri. Bintul ibni on ko asibatun bil ghayri. Ibnu ibnin ko asibu bin nafs. Sifa wan ɗum ɗo ekkitoɗa, inchallah, wooday kon tigi faami. Tamarinji ɗin no jogii nafoore, muraadu moƴƴuru. Wa barakallahu fikum. Bismillah. Jazakumullah khair. Sikka landal la jooni. Si tawi lande no woodi ko yowndiri e ɗum ɗo, en waawi waɗde haalde nde minti 5, sina ɗum juulen. Si reftanooka on tigi, ko si on tigi reftinooke o ndaari tawi no waɗi tun ka saggi, saggite. Ina aani tullab al ilm, la budda an yudhakiru wa yuraji'u, fa idha wajadu ishkalan, nahillu al ishkal sawiya. Tawi, shukran.